gite mbele ma gite mabbe de tan bima cep hono ko mbiyata ko cukñagal tan be libirma gite mabbe puttuna gite tan goto fo ƴeewa tan wano wota yal pan ngal ni ƴeewa tan woppata subhanahu wa ta'ala wi wa in yakadu alladhina kafaru ina desa tan ben saribe layzuguna ko be libirma bi absari me gite mabbe lamma sami'u zikra so be nani qur'ana na haale so be nani tawhid na haale qur'ana na haale gite mabbe de mbiyata kina kalkuma ya muhammad dum tagi sika tawi odo aya ƴeewi dum noddobe feede alla be ha hande ko o place be dari gora ya tan neddo huccita bammu huccita yummu huccita e mawnigel mu huccita e mingel mu huccita e yummu debbo huccita e bandu we dum alla yida dum tan yo wiima non ay homo wiima non mata wona kaaren ina do ay ijam adama buri on laabi temedere iblis itti dum ko aljanna weddi dum booba bamma adama buri dum yaayma hawa buri dum kono iblis tawi ko be neemi be ndemata be gaynoyta be jogoyta be tenoyta wi dumen do won burtini do kebe booba tan kebi booba subhanahu wa ta'ala wi do no yurmede onon du'aten noddobe feede Allah gande kan muhammad be kabarima dum kundude be kabarima dum kabaruuji obe nantina ko boni ko bolle puuydo ko penowo ko kangaado ko puuydo ko saay ko ganja bandumen woppi diina bahmumen hobe mbad gedal gongel gel be gandi dum foronki nam be ngarat tam be jodo be puttini gite mbela ma wonen bo yitere mu balwi kam naata e nguru muhammad e wona kam mbela ma yang cukñagal watto wadde o ina wulla yewa tan dum hay mushrikina ndewdido muhammad wa yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim hobe desa tatirde ma gite mabbe lamma sami'u dhikra de be nani qur'an na jange de be nani qur'an na waaje mbatte haqillaji subhanahu wa ta'ala wa yaquluna be biya innahu muhammadu la majnunun ko kaangad allahu akbar muhammad sallam en dewina hen nane muhammad sallam hangaka o arte qur'an daiman wa abadan batte haqqillaji qur'ana wana termude dum de wana kadi firde dum de tan ala ko jangude dum de mbawa dum jangude pirta dum caggal dum dadada non ƴewde jom qur'an on wanno ƴeewa bela ma rew hen fodde bawde ma fodde bawde ma subhanahu wa ta'ala wi mon wama huwa ndeɗo deftere ya muhammad wama huwa nde wonani illa sa wona zikr ko hende wotere woni janginore hende wotere woni famnore hende wotere woni dandore hende wotere woni sowore hende wotere qur'ana wama huwa hende wotere qur'ana wotere nde wama huwa qur'ana wonani illa sa wona hende wotere woni zikr famnore janginore nannore yurmotore moƴinore lil alamina wonande aduna wa sallallahu ala sayyidina muhammad نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو عالم بمن ضل عن سبيله سبحانه وتعالى kanko joomen subhanahu wa ta'ala o wonderi kudol
eko kuɗi ina binda e defte e kayitaji o wi hono muhammadun salawatullahi wa salamu alayhi o waɗanimo nema annabagal annabi wonata kangaɗo hono no mushrikinen kalirta ni hono nelaɗo wonirta kangaɗo dendagal ko wiyete defte e ko wiyete kuɗi fo ina hebli windude deftere makko teddude jippotonde nde to Allah e nder wonderede kuɗol noon Allah wondiri kuɗol e defte ko ɗum uddidde damal wonande jangirde e famirde hoɗon poti famde Allah wondiri gueɗe kewɗe ɗo o wondiri ɗo ko harfere wiyetede nuun o wi nuun ko ɗum karfeje ɗe ganduɗa siko tawi en duttima heɗen ƴeewa karfeje ɗe tawaten ko ɓuri jiccude ko ɓuri wonde goonga e peeje anduɓe e mana ɗe ɗo karfeje taƴƴe gonoje ko e cimoje he koɗe karfeje pindinoje e tindinoje ina heen ko ulama en kawri kadi ɗo jaharata ɗo oɗon gandi Quraysh en ko yimɓe tiɗɓe koye koɓe wawɓe haal koɓe anduɓe kadi haala joni noon siko tawi haɗa haala konngol singol waɗi hunde ko hawni yimɓe fof jiiɗi ko hettade ko jogori fawade hen wannon koɓe tiɗɓe koye subhanahu wa taala addani men mana goɗɗo e nder ɗe karfeje siko wi nuun heɓe fof ɓe gandi ko harfere ɓe dado ha tiiɗa ɓe gona hettade holko jogori refto e nuun he walla holko jogori reftude e ɗaha walla holko jogori reftude e kaaha walla holko jogori reftude e yasin walla tasin walla tasin ni tawde ko ɗum karfeji holko jogori reftude beela ma neɗɗo jooɗo wawa hettade so hettima beela ma honko hocci hen ɗum noon Allah wi en wal qalami wondiri kuɗol wama yasturuna e dendagal ko kuɗi ɗi na binda e defte o rutti mbo wonde e dow mum o wi men ma anta nelaɗo wonani bi ni'mati rabbika e nema mbo joom makko nemnimo o bi majnunin ko kangaɗo hoɗon gandi neɗɗo rokketake ko foti annabagal rokke hakkille timmuɗo rokke jikku moƴƴo wa ana nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam caggal ɗum wiye ko kangaɗo haɗa yanna ɗum haqqille tan no foti ɗum salade Allah wi ya Muhammad wa inna laka ina woodan ma la ajrana baraji gayra mamnunin ɗi taƴata yani aɗa jogui baraji mawɗi baraji ɗi ganduɗa ɗi taƴata holko haɗi ɗi taƴ waɗi noon gila ñande nelaɗo nela haɗa jaharaten ɗo ha darga nelal ngal no jokkodiri o nana yettina o faama haalana o janga jangina o waajo waajo o ina jokki tan ndeke wa inna laka la ajran gayra mamnun baraji ma taƴata an ha daranga ha kawra joomi janga naata aljanna ya Muhammad Allah wi ina sifo nelaɗo e nemaji ɗi rokki ɗum ɗi koɗi ɗiɗi wona hen neema haɗa jogui baraji ɗi taƴata wona hen neema Allah wi ya Muhammad wa innaka na an la ala haɗa dow khuluqin azim jikku ɓurɗo moƴƴude jikkuji ɗi an Allah dandima haɗa jogui gacce ko mbiyatan ko kersa haɗa jogui teddungal haɗa jogui jambaragal haɗa jogui labde ɓernde haɗa jogui muñal haɗa jogui jikku tedduɗo ndeke joguiɗo ɗum ɗo oɗo jikku cifoyiɗo ni fotani sifrede kangaɗo cifiɗo ɗum ko kangaɗo o ko kay woni kangaɗo ɗiɗo ndendata ɗi jikkuji ndendata e neɗɗo jogoɗa gacce
jogoɗa teranga, jogoɗa jamaragal, jogoɗa labde ɓernde, jogoɗa muñal, jogoɗa jikku moƴƴo, ciforeɗa kangaɗo. Tawi kangaɗo ko ni wa'ate gacce dokke ɗen oɗo wona annabi men, heɓe mboɓe mbi ko celluɗo ɗumen o yoɓe mbatto posuji ɓe nawa tawde ko way kono Abou Jahli en wa gayruhu wa gayruhu. ɗum tagi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam oɓe cifo oɗo jikko heɓe sahabaɓe. goto ligganimamo duuɓi sappo biyeteɗo Anas ibnu Malik, o wi min deɓe ligganima nelaɗo duuɓi sappo, min defanta ɗum, min addanta ɗum coɗorɗam, so ñaami o gayni min nawata leeɗe, min lawƴata, min defata, kono mi meeɗa nane hunduko makko o wimi mi meeɗa nande hunde nde banmi, o wimi holko takma ɗum wat walla komi waɗani holko hanma ɗum wat, o meeɗa kam ni wiide hay goto. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jungo mum teddugo ngo meeɗa fiide neɗɗo, ngo meeɗa fiide liggotoɗo makko, ngo meeɗa fii debbo makko, wala daraba bi yadi shayqat, jungo ngo meeɗa lappude illa an yujahida fi sabilillah, sona nde ummi o waɗa jihad, ko nden woni de jungo ngo ummoto jogo jaasi walla jogo sawru walla jogo gawal, yani omo haaɓe. O meeɗa suɓnede gueɗe ɗiɗi, so wona o suɓima ngel o ɓuuri yiɗngel, ngel o ɓuuri yidde ngel tawi ngel wona bakkat tan ngel nawat, tawi ngel ho ngel waɗi bakkat ngel o ɓuuri woɗɗitade. ɗum noon siforiɗo ni ya nas oɗo fotani sifede kala. ɗum tagi Allah sifimamo jikku, si yimoɓe jiiɗi jima, ko wayloɓe jiiɗi mbayla, ko façon fof ko jiɗɗa jarirde Muhammad, Allah wimo wa innaka la ala khuluqin azim, jikku moƴƴo dal ko dow keɗɗa. joni noon mbiyaɗa kay ɓuuri moƴƴude jikku moƴƴo ni ko dow heedi on jikku moƴƴo. joni noon jogorɗo haalde o holno jogori wiidemo nden kañum, hono wiyatamo kala jarannoɗo Muhammad a haɗaka jarde. Bouchiri en mbi e lawlahu lam yuhlak bachar wala naggam la, sonde wonano kanko yimɓe taguetaki ɗum ɓurti e Allah de tagata nde fanditaki ɗum Mouhammadou fandatiki ina jogui ina foti rewede, hombo taguiri ha o rewe, o tagiraka pour daraja Mouhammadou walla ko hunde goɗɗum. Allah subhanahu wa taala wi o fotani yimɓe ɓe lefte aduna e lahara, wiɓe fasa tubsir fasa talamu ayyuha rasul, haɗa fay yiide ganda, woso yubsiruna hoɓe pay yiide ɓe ganda bi ayyukumul maftun, holo e mon woni pinninaɗo, maftun holo mon woni majjinaɗo, maftun holo mon woni kalɗo ko wonata ko. ɗum ne jogori lerde hakkude mama, ko ɓuuri labde koye kaɗo haala. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ma yi maɓe ji islam foola dañat sembe heeda dow, kala ko wona islam hetta less. ɗum ɗon e gurdam sallllahu alayhi wa sallam ñando tuggi risala e ñando hotata jomum, tawi ko kalimatu la ilaha illallah muhammadan rasulullah, tawi ko hippi neɗɗagal nokkuji ɗi ganduɗa ɗa annabagal makko ngal, nelal makko ngal yaratnoɗo, heddi ko Aboubacry yawtini, heddi ko Oumar yawtini, heddi ko Ousmane yawtini, heddi ko Ali yawtini, nan hen eɗen joɗɗen eɗen tiime deftere, eɗen tiime muhiɓel haadi, ɗum wanno ko Makkal Mukarrama. ndeke noon ya Mouhammadou wa inna laka la ajran gayra mamnun, baraji ma taƴata ko ni tan, ɓene nawana ɓe tan, ɓene nawtana ɓe. subhanahu wa taala wi ya Mouhammadou inna rabbaka na joome huwa alamu, kanko woni ganduɗo biman dalla on majjuɗo an sabilihi e diina makko laaɓɗo o hono tawhid, wa huwa na Allah alamu ɓuuri andude bil muhtadina feewoɓe ɓe. dendagal on goniɗo laawol ngol sali rewde ɗo rewateɗo Allah no ɗum Allah humpaka ɗum, dendagal pelle ɗiɗi ɗe gotel hen fof ko handi ko ma totte ɗum, baɗɗo caliɗo rewde ɗo gonga ɗo ma totte ko handi ko sika leptede, dewɗo ɗo gonga ɗo ma totte ko handi ko sika baraji. Qur'ana wi en ayyuhal mu'minun, caggal nde Qur'ana haalani men konngol mushrikine ene nelaɗo, ɓe gaskatini ɗum e wonde nelaɗo sellani hoore nde ko dillude, wondude ko Allah rokkimo ko e neema e timmode e diina jikku moƴƴo. o ari ɗo homo tinna ɓernde Muhammad, homo nodda nelaɗo yo sattin, yo tinnu e dow ɗiɗo banduji. e nde nelaɗo wiyete ndo nden de on waktu heewani doole, ta hefere ɓe ne keewi doole, omo famdi, kono yo lay ko nafata ko. Allah wimo fala tuɗir mukaddibi, woto ɗofto mukk, woto ɗofto mukk pour keewal walla kulol ɓeeɗo fennuɓe diina ma o, ɓe fennuɓe tawhide penne Qur'ana, woto nananɓe, woto ɗoftoɓe, woto wuuro maɓɓe tan. ayo no holla men ɗo
hay waddude mumen tan funti e tappale pour fodde ɓerɗe maɓɓe hay ɗum woto wonane haalanɓe ko tiiɗi wadduɓe jiiɗi ko lawtudini tawa newima fa yudinuna ɓe newo e dow ma ɓe mbaklinma ɓe jiiɗi kala kalduɗa mumen tan e mbaddon ɗum tan mo daara yagal puntodiron tan e beela maɓe tawtuma hen hunde anne wooda ko tawtanɗaɓe hen woto wan noon de wadduɓe jiiɗi ko lawtudino tawa newima fa yadinuna ɓe guuro e dow ma ɓe bonna dina ma woto wat ɗum muko aduna hay so tawi ko mbawɗa dañde ko mbawɗa yiide ko mbawɗa ɗimin woto tawtuɓe hay nokkoyel gotel wala tudil mukaddibina waddu law tudhinu fa yudhinun ya muhammad ɓeɗo fenoɓe saliɓe dina ma o saliɓe qur'ana ɓe ɓe ganduɗa ɓe pewani ɓe subhanahu wa taala haale maɓɓe ɗo ɗeɗo gueɗe keɗe no penoro diina caliɗo diina no allah siforeji allah wi wala tuɗi woto ɗofto muk woto nanan muk woto newana muk kulla hallafin kewgel gondoje mi wodori allah tawa guel semtat tawa guel fenat tawa guel fanditake hen sona bonnude diina ma on mo ganduɗa ko kulla hallaf mahinin ko koyngel fehere e miijo yelmuno raɓɓiɗi feere mum moƴƴani on woni mahin hammadin kewɗo ayiba hammadin ñoowo hammadin gaybinowo hammadin jennowo hammadin duɓrubtowo no haala ko moƴƴani e hakkude yimɓe hakkude bolonda woto ɗofto o abadan masha'in jahowo binamimina tajje enɗam hakkude yimɓe namim ara tan wiye kaari an kam nani kaari wima ko kaari de wi soon kawri tan amayi yaha tan wiye kaari na nani ko kaari wima ko gandu wi son tan kawron tan ngalla suno harneji jeeɗiɗo ala ko meɗɗon laydude on woni masha'in binamim nawowo kabaruji bonɗi e ina bonna hakkude yimɓe yani ne yahata seese noon ina jala ina mooma yeeso ne welti allah wi ngel ɗo ndena ɗe ɗum o koye mukaddibina en fenna manna in lil khayri mbo hay gooto heɓata ko jogii manna in gorɗungel calingel jorngel junngo bahil la yajuudu bihi ladal ba'sa'i wa darra yani hay gooto wallata hay gooto faabatako hay gooto nafata manna in ko dañi heɓatako ko yimɓe jogii wakkanta wiidoma jabta allah wi mu'tadin jawtuɗo keeri allah jawtuɗo ko allah wino yo waɗe jawtuɗo ko allah wino yo woppe ina naate fenade no jumpa heen woƴaka haalde ko boni woƴaka wadde bakkat asimin kewɗo bakkat mo bakkat mu hay ngeloba wawa rimdude bakkat mu hay so fawama baton ko mutat o tullin ɓurniɗo mawno kiniɗo bada zalika caggal ɗum zanimin gandiraɗo bonande zanim marufun bichururi wal asam gandiraɗo bonande hono no yani mo ganduɗa hombo woni oɗo ibnu abbas wi en huwa rajulu yamurru ala al qawm fayaquluna rajulu saw yani gorko birtoɗo yimɓe mbiya gandumi jasɗo bandum ene monoya o woni zanim kooli jasɗo nan deƴƴede wote kaalede yimɓe coyna ɗum tan ko yimɓe mbiya pat deƴƴa ha o yettode yimɓe puɗɗo haal so yimɓe jaahi mbiya gandumi bonɗo nani naudu billahi oɗo o woni zanim ene waɗi tafsiraji goɗɗi noon ɗi mbiya oɗo ko ɓi haram en o ko ɓi naggam en kono e nder haala arab ko firtata zanimin ko gandiraɗo bonande e bakkat gandiraɗo bonande e bakkat gandiraɗo bonande e bakkat mataw ɗum laaɓi hani zanim laaɓi ceer allah wi ɗiɗo jikkuji fof nde o dañiɗi ɗi goni jikkuji jeenayyi jikku pawodirɗo ko an kana nde o laati za malin ko joom jawdi wo banin o dañi ɓiɓɓe nde o dañi jawdi o dañi ɓiɓɓe o dañi doole o dañi sembe o dañi fayida o heewi doole e heewi kulla sey hande noon o mawno kini o ɓurni o sifi ɗiɗo sifoji allah wi o ida so tawi tutla alay siko dursitama e makko ayatina siko wiyama minen mbi allah wi rasul wi ɗaalo jabato ko asatirul awwalin ko penale yewtuɓe tan goni ɗo wote nani ɗaalo wiyata ko asatiru ko penale al awwalina yewtu ɗum ko qissaji tan muulade e defte wa laysa hu min indillah oɗo noon qur'ana joopima mo yani gadiɗo haaldede kaɗo haala o wiyete ko walid ibn al mughira saban nahwil aya oɗo aya subhanahu wa taala no mbo woniri ni mufassal
hombo woni kadi mo fassal nokku goɗɗo kadi ɗo mbo ɓuri laabde te Allah wi zarni wa man khalaqtu wahida ɗaccam min mbo takmi min tan wa jaaltu lahu malan mamdudan dokkumi ɗum ha heewi wa banina shuhudan e ɓiɓɓe tawaɓe ɓe mayani jibini 12 sagata heɓe fof ɓe goni ɓiɓɓe worɓe o heeɓi duuɓi hedde 9 tawi ɓiɓɓe goto fof ya rakkude 50 50 50 so ummima tan ɓe cukkama ɓe jogui jaasiji ɓuuri hen hulde reedo mabɓe ko Khalid ibn al-Walid halandi Khalid ibn al-Walid wona cakar ko noon jibin ɗum ko bahmum yennateɗo o gandi so bahmum Khalid ibn al-Walid yennama Khalid ibn al-Walid welti hen enenne sika bahmum goto men memama mbar jingata o ko bahmum Khalid ibn al-Walid Allah haali ɗum ne sifo mbo sifi mbo heddori ɓurɗo bono o haalani mo taw ko toon peemi mi suwa yettade ko bahmum Khalid Allah wini ko tagi Allah huɗimono ko kaɗo haala haɗandi mo waaji o ñalawma goto e ñalawmaji makka o ari o tawi nelaɗo nder suudu he nelaɗo noon ɓe joddi waɗi noon nelaɗo andi so jaaɓi fof jaɓat so salima fof caloto o wiyete ko Rayhanatu Qouraysi diryanke Qouraysi jontaɗo Qouraysi bawɗo Qouraysi baɗowo e Qouraysi fayita mbo hono mutanala homo jogui jawdi mo jogui ɓiɓɓe homo jogui kulle sey hay hunde ko Allah manquini subhanahu wa taala wi ñande o hetti Muhammadu jangi Qur'ana ha gase dow makko o ɗesi gomɗinde Abu Jahali ñenti taw yimo galle makko wan noon ko kawmum Abu Jahali ari tan kayne tummani tan wi ko woni o wi jum min nani hande wiya a yeehi to nelaɗo a doomima ɗum acce ha addanma ñamde ñamɗa addanma yarde jarɗa Aboubacry tan Walidu way tan no beddaɗo ñaaki e nder poosni ƴuufi tan wi jam mbate min Qouraysi mbate min honamina ɗo mbate won bawɗo heddude mbate won joguiɗo ko ñaami joni noon andi ɗum muusima andi konngol ngol haalangol ngol mettanimo o watti rikkile o rutti joni noon Qur'ana o de jangga e dow makko ha wonani Allah wi e nder bonde makko needi o wi Allah wi nder yi haalataɓo wa mahattu lahu tamhidan nder tan mi mbawa yaaja dokkumi mbo hawa wela summa yatma o anasiɗo yiɗi ɓe ɓeydu kalla innahu kana li ayatina anida kala komin gadduno jaɓani sa uri gu saoud mami ƴennuno ɗo wawa ƴenggal neɗɗo so wiyama yo ngabbine ɗo ɗo gandi yahata ala iskale ala ɓoggol ala dara tan yo ƴeengɗo Allah wi mami watmo noon waɗi noon innahu fakkara wa qaddara ayi fa qutila kayfa qaddara summa qutila kayfa qaddara summa nazara summa abasa wa basara summa adbara wastakbara ƴeeya tan ɗi sifaji ɗi ganduɗa ala hen fof sifa ɓurɗo bon goɗɗo goto fof ɓuuri goɗɗo bon ƴeewa tan sifa cakkatiɗo o nazara o ƴeewi abasa o ñirɓani wa basara o ɓalwini yeeso summa adbara o rumti wastakbara o mawna kini fa qala in hada illa sirun yusar ɗum ko mbila tan koko wila tan ko katumeje tan kaalade tan hoɗe battina seeɗa in hada illa qawlul bashar hay goto wiyani sona neɗɗo Allah wima eyyi Allah wima Muhammadu sanansimuhu mami jelanmo mbo mami waɗanmo mbo mandarga alal hurɗumi e hinere hurɗum wiyete noon ko daabeji ɗiɗi hurɗum ko hinere nani kala mo Allah wiri hurɗum hoynima koyera mba wonta teddo hakkude bande en Allah wi hurɗum ko hinere ñiiwa mawba hinere mawba wiyete ko hurɗum hinere mbabba tugal wiyete ko hurɗum ɓeɗo ɗiɗo tan jogui hurɗumaji e nder daabeje joni noon siko tawi sifa neɗɗo ittama wattama sifa daaba poɗɗo e guirje walla poɗɗo e mbaba tugal haɗa yanna koyera o yanimo ɓurti yantude hen Allah wi mami waɗanmamo mandarguel ɗo e kinel he jiiɗomo fo andamo ayiɗo Allah jertiɗo seeɗa taƴiɗo tan andi jiiɗo fof tan yimɓe mbiyat sahabaɓe so jiiɓo tan dogan ɗuk to jara hefere ɗe so jiiɓe o heegi ko ɗum ɗo woni oɗo woni biyeteɗo sanan simu alal hurɗum goral ngal watti ko suuɗade ho ngal moggo so yimɓe noddama gentel ngal suusaya so yimɓe noddama denna bo kala ɗo yimɓe nodda batu o suusa yaade hattama ya wan noon so yeeyi tan yimɓe jiyat mandarga ngo tan mbiya gandumi ko ɗo Allah wiyata sanan simu alal hurɗum
subhanahu wa taala wi en yani ɓeeɗo ɓuraychen ko qissa seeɗa innana minen balawnahum min jarrabiman kama balawna no min jarrabi ashabal janna ɓeeɗo ɓe Allah subhanahu wa taala joopiɗo ɓeeɗo ko honono tafsir o ariri ni ko sardinge gooto gonnoɗo to leydi yaman jeyno ngesa baaka gorko moƴƴo tinniɗo gorko mo ganduɗa yani kala nde o are ngesa makko homo soña ñando dawri coñal miskineɓe garat naata miskineɓe garat jotto jooɗo ina daña e gawri he kala ka laɓi makko woppiki heɓe jeeyi miskino kala ko yani leydi heɓe jeeyi kala ka laɓi makko woppi kadi heɓe jeeyi dendagal ko waɗi fof kanko e julɓe ndendi ɗum ndeno maayi ɓiɓɓe makko kawri feere wotere jaggadiri mbi tawde gesa men ba moƴƴiba waɗi fayida ngol ɗono bam men waɗatno ni woten mbanno haɗan ɗumen ɓitto men enen ken jibinɗa heewi enen noon mbaɗen feere coñen gesa men tawa ko fajiri tan taw miskineɓe cuwa finde andi miskine adata ko joom hirande joom kaccari finde miskine hewani ada finde accata han anan dilla nde fuɗɗo rewa hen joni noon ɓe gacci tan ha on waktu ɓe ñeenti ɓe gaare gesa ba ɓe tawi Allah duppi gesa ba subhanahu wa taala ko waɗani men ɗo masal kono poto toon ɗum famir Allah wi inna balawnahum watte haqqillaji Allah wi min jarrabima yimɓe makka e wasde baraji e wasde dañde ko foti dañ kama balawna no min jarribi ashabal jannati jomen gesa yo Allah jarrabima makka naaɓe felniniɓe dendagal koɓe jogino e nemaji o yurmiɓe o yahñaniɓe o ƴeewi beele maɓe jettu Allah ɗiɗo nemaji beele maɓe tottu haqqe nemaji ɗi beele maɓe dutto Allah beele maɓe ndew Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam mbo Allah ñaliɗo e maɓɓe homo woni basiran wa nadir walla ɓe jeddat ɓe pennamo ɓe calo dendagal ko nelaɗo wi e ko qur'ana wi e dendagal kulla chey Allah wi min jarribirima ɓe nelaɗo hono no min jarribirino miskineɓe jomen gesa ay ɗon balawnahum min jarrabima ɓe kama balawna no min jarrabino ashabil janna jomen gesa goram isak samuñade ɓe goodi la yasrimunna ha maɓe coñ gesa ba musbihina subaka law wala yastasnuna kono ɓe mbiyani so Allah jaabi heɓe kay ɓe dawi tan yani ɓe mbi kadi ko takiɓe ya on waktu woto miskineɓe tawɓe toon fa ɗaafa Allah wi naati ɗaafa ka naata yiilo ɗaafa ko naata kadi yaharani andi hunde so yiɗi bonnude so naati tawi yaharani ni tawi yahri ko tiinde mum tan heewani bonnude kono ni waɗi fa ɗaafa yiili Allah yaye gesa ba ɗaayi fum ko yiili min rabbikum ummita joome wohum naimun oɓe ɗaani fa asbat gesa ba wattindi kassarimi no duppaba ni gesa ba fini tan ina wonti ndondi ko noon mbiyata ndondi de ina wonti ndondi ɓaleri kurum ɗum tagi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi en hono no abdoulhamid yaltiniri ibnu abi hatim ibn masud nelaɗo wi iyakum wal masiya mi rentanimon goopi fa inna al abda la yaznibu dhanba al wahida fa yunsa bihi al baba min al ilm wa inna al abda la yuznibu dhanba fa yuhramu bihi qiyamul layl wa inna al abda la yuznibu dhanba fa yuhramu bihi rizqan qad kana huyya lahu summa tala fa dafa alayha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kasarin nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi en iyakum mi rentini onon onon julɓe wal masiyate wadde goopi saabu maccuɗo Allah ina bakkadena bakkat gooto o yejjitira ɗum damal gandal maccuɗina ina daña bakkat gooto o hatte julde jamma maccuɗina waɗa bakkat gooto o haɗere arsigue tawi arsigue o heblananoma tottede ɗum o waɗa oɗo bakkat arsigue o wasa wadde o dursitaniɓe oɗo aya yani fa dafa alayha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kasarim hande walnoɓe ne dawrino coñal pili tawi gesa duppama bakkat mboɓe mbaldi o e anne mboɓe piɓi o ɗum duppi gesa ba ɗum noon yo julɗo wattu haqqille yo Allah suure fatanadaw ɓe noddidiri musbihina subaka law
an ughdu ndawe ala harsikum e ngesa mon in kuntum sarimina tawi ko on soñooɓe fanɗalaguɓe jeeyi won yatakhafatuna hoɓe ñeento hoɓe ñuugo hoɓe kalda seese koto hoɓe ñeento hoɓe ñuugo hoɓe ñeento hoɓe jaɓɓira seese woto yimɓe tin hoɓe kalda seese woto yimɓe nan hoɓe ndondite ngesa hoɓe jiiɗi taƴoydeɓe subaka law hoɓe mbiya allah yadkhulanna hal yawma wota naata men hande de aleykum o miskin hande de wota miskin naatɗo ɗune ɗon tino men allah yadkhulanna ha wota naati ngesa ba al yawma hande aleykum o dow mon miskinum mba ala hay battina tampina men hay goto wota naatɗo allah wi wa gadaw ɓe ndawi ala hardin e hadde ala hardin e salade wadde moƴƴere qadirina tawi hoɓe kattani wadde moƴƴere nde ɓe ndawi hadde moƴƴere nde tawi hoɓe kattani wadde moƴƴere nde falamma ra'aw ha nden ɓe jottima e ngesa ba ɓe jiiba qaalu ɓe mbi innana enen la dallun en majji lawol wona ɗo de